Njoli ɗuuɗɗi haa Qur'an. Qissaaji man bo ko Allah ceniiɗo waddiranta en ɗi haa Qur'an ɗo, ngam haa ɗi laato ɗi yimɓe miccito be maaji. E non bo yimɓe kaandito on giɗɗo kaanda bo her lattiiɗum qissaaji jolneteeɗi haa deftere meɗen man. E non bo ngam haa nde ɗi ɓesda ɓii Aadamaajo lattiiɗum imanaaku. Ko waɗi bo yaake feere a tawan qissaaji man ɗo ɗi ɗon inna nelaaɓe be nelal mum noy ngaadi be yimɓe mum. Ɗo ɗon haa Qur'an ɗum ɗon heewi. E non bo yaake feere qissaaji man ɗo ɗon inna lattiiɗum yimɓe laaɓɓe be dewe maɓɓe. E yaake feere qissaaji man ɗon inna kubaruuji ɗen ɓen lattiiɓe halluɓe be noy lattiiɗum ragare maɓɓe laati. E ɗum bo fuu bo ɗum lattoto ɗum waazu her on lattiiɗo gaazi tortooɗo her maajum. Yo kala qissaaji man bo fuu bana mbiɗen naane jolanɗi haa Qur'an man ɗo, to ɗi ngari ɗo, ɗi lattoto ɗi waazu e non bo ɗum kanda. To lattake huunde woonde ma, ɓii Aadamaajo yakto huwa ɗum heɓra ɗum mbarjaari her qissa man. E to lattake ɗum huunde hallunde bo, ɓii Aadamaajo reento ɗum. Yaake feere qissaaji ngaran haa Qur'an. Amma ton qissaaji man ɗon ngaddata inɗe yimɓe man, ngam haaje wala innugo inɗe maɓɓe. Bana masalan qissa Ashabul Kahf, nastiiɓe haa lowol Kahf ɗo, ɓe ngala inɗe, inɗe maɓɓe non ɗo Qur'an nassay. Ko nga ton yaake feere ɓe mbi'a ɗo inɗe maɓɓe, goɗɗo tasbira ɗe kaza, ɗo kam ɗum yimɓeji lattiiɗi ɗi annda diina mbi'ata ɗum, amma annduɓe diina kam fuu inɗe maɓɓe waray haa Qur'an. E non bo yaake feere qissaaji man ngaran innata zamanu, mbi'ata zamanu kaza huunde man waɗi. Walla bo qissaaji man ngaran mbi'ata nokkuuje ɗum waɗi. Allah cenɗo yaake feere wadda qissa man non omnda ka, amma holla faayida man ɗo ko woni her qissa man, na inɗe maɓɓe woni haaje, e na zamanuuru ndu ɓe ngaɗi woni haaje, e non bo na lattiiɗum nokkuure nde ɓe ngoni woni haaje. Ngam maajum hannde en ɗon ngewta, woodi qissa waɗi haa suurawol nder suuraaji lesdi, kangol wiyete Suuratul Qalam. Qissa man bo ko waɗi haaje, Allah ceniiɗo jolnani en ka haa Qur'an ɗo. Qissa man ɗo ɗon hurga huunde woore, ɗon hurga ɓii Aadamaajo to lattake o dokkoowo, ɗume Allah ceniiɗo waɗanta mo, e to lattake o ɗawɗo bo, ɗume wiyete Allah ceniiɗo warjorto mo. Suurol man kangol wiyete Suuratul Qalam, Nun wal qalami wa ma yasturun. Suurol man ngol anndaangol. Suurol man ngol jippi ɓaawo nelal warani Annabiijo sallallahu alaihi wasallam haa Makka, ngol jippi yeeso Annabiijo waɗa hijira warta Madina. Wakkati Annabiijo ɗon ewna yimɓe haa Makka ɗo, nden suurawol man ngol jippi. Suurawol man ngol arti kuuje jur jippaago, ngol arti suumaye jippaago, ngol arti zakka bo jippaago, kangol wiyete Suurat Al-Qalam. Yo ko waɗi ngol, Allah cenɗo jolni qissa man ɗo, ngam haa holla en diina men, diina Silaama ɗo, ɗum diina caahu, ɗum diina wallititgo yimɓe. Iga aral lattiiɗum jippaago diina man bo ɗon holla ɓii Aadamaajo acca ɗawgo, acca diŋaare haa nder lattiiɗum diina meɗen. Yo qissa man ɗon holla en ka tammiɗen jolnugo haa hutba men ɗo. Ka ɗon holla en ɓii Aadamaajo to o mari jawdi, Allah cenɗo jarribake mo be jawdi na yiɗgo mo, ɗum Allah cenɗo jarribake mo non, ɗum jarrabuye haa laara o hokkan jawdi man hakke na walla o hokkata. Na latto on marɗo jawdi Allah yiɗi ɗum, mo wala Allah yiɗa ɗum, la. Marɗo ma haa Allah jarribo ɗum, mo wala bo haa Allah ceniiɗo jarribo mo. Kanjum waɗi qissa man wari joli haa suurawol man. E non bo qissa man ka ɗon holla en ɓii Aadamaajo juulɗo to o lattake o yettiri Allah ceniiɗo be moƴƴere nde Allah ceniiɗo hokki mo nde ɗo famɗiri fuu, Allah ceniiɗo sowanan mo nde e non bo barkiɗinan her maare. E to ɓii Aadamaajo yankiri moƴƴere man bo, Allah cenɗo ittan barka lattiiɗum moƴƴere nde Allah ceniiɗo waɗi dow maako. Yo yeeso Allah cenɗo fuɗɗa qissa man ɗo waddi qissa goɗɗo lattiiɗo kalluɗo haa suurawol man. Kanko wiyete Walid ibnul Mughira. Allah cenɗo waddi jolni lattiiɗum ko o waadata be Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Allah cenɗo haɗi Annabiijo tata ɗowano mo, tata huuda be maako, "Wala tuti kulla hallafin mahin, hammazin masha'in binamim, manna'in lil khairi mu'tadin athim, utullin ba'da dhalika zanim." Waddi, Allah cenɗo haɗi Annabiijo huudugo be maako, holli sifaaji ɗi Walid ibnul Mughira man mari, bi maana kunotoɗo dow fewre, ɗawanɗo mo hokkata, kaza, kaza. Allah cenɗo sifi Walid ibnul Mughira. Ɓaawo ɗon haa Allah cenɗo sifi mo o ɗon bana ɓii lattiiɗum ɓii njeenu, bi maana njaaluujo, zanim. Ɓaawo ɗon Allah cenɗo jolni qissa ɓee ɗo. Ko waɗi bo ngam ɗum ɗon nandi. Ɓe ɗiɗon en fuu woodi ko ɓe mari. Walid ibnul Mughira woodi jawdi. Ɗawi jawdi man saɗi nastugo Islam. Yo ɓe bo lattiiɗum qissa ka Allah ceniiɗo jolni haa Suuratul Qalam man. Haa holla en ɗo bo, kanjum bo kamɓe man ɗo ɓe ngoodi jawdi, ɓe ɗawi ndi haa Allah cenɗo holla en noy waadi ɓe lattiiɗum jawdi ndi ɓe mari, ɓe cali hokkugo hakke maari. Yo dammuɗum qissa ka tammiɗen wolwugo haa Suuratul Qalam man ɗo. Derke'en lattake no baabiraawo maɓɓe ɗon mari ngesa. Baabiraawo maɓɓe man ɗo lattake ɗon no hokka ngesa man hakke muɗum, bi maana ɗon hokka talaka'en. To hoosi ko woni nder ngesa man ɗo, o senda ɗum geɓe tati. Yeɓre woore hokka talaka'en, geɓe ɗiɗi bo o luttira. Nder ɗon, baabiraawo bo fe'i maaynaama, dokkanɗo hakke talaka en haa ngesa ka o mari mapindiha go. Nde o maayi, ɓikkon go kawti carwotiri. Ɓe mbi, "Baabiraawo men ɗo, hakkilo maako ɗo timmiday. Ko waɗi ngam ngesa ɗo o senda ka geɓe tati, o hokka yimɓe? Woodi haala yimɓe haa ton na? Enen jotta kam ngesa man warti ka meɗen ɗo, walaa mo dokketen. Cenden hunde meɗen." En anndi ko jotta ɗum ɗon waɗa yaake feere goɗɗo to ɗon mari jawdi, o ɗon nafa yimɓe, tawa ɓikkon mum ɗum ɗon naawooɓe. Ɓe mbi'a baaba maɓɓe ɗo wonna jawdi meɗen. To baaba man sottini ngiya hakkeeji, hakkeeji man fuu ɓe kaɗa, ɓe ndokkataa ɗi. Yo ɓee ɗo man bo iga zaman man banni ɗum wa'i. Ɓe carwotiri, ɓe mbi, "Baabiraawo men ɗo, kanko ka o ɗon no wonna jawdi meere. Meere non o wi'a o hokkan yimɓe ɗo, enen kam walaa mo ndokketen. Njahen ko en latti ɗum ɓendalooje man fuu, mooɓten ɗe, ngaren haa saare, cooren, cenden hunde meɗen, ngaɗen haajeeji meɗen." Banni ɓe carwotiri, ɓe mbi to ɓe njehi her ngesa maɓɓe man ɗo, ɓe koo'a ka pat ɓe ngartira, walaa talakaajo ɓe ndokkata. Yo wakkati zaman baaba maɓɓe bo, talaka en ɗon no njaha keewa haa ngesa man. To o itti, o itti ɗo, hokka ɓe hakke maɓɓe, ɓaawo ɗon o wartira gartirteɗum haa saare. Kanjum ma ɗo Allah cenɗo fuɗɗiri qissa man, o wi, "Inna balawnahum kama balawna ashabal janna." Min jarribi heeferɓe Makka be jawdi. Min ndokki ɓe moƴƴere bana min ndokkino moƴƴere yimɓe jawmu en ngesa ɓe Allah cenɗo tammi waddango en qissa maɓɓe ɗo. No Allah cenɗo wi, "Id aqsamu la yasrimunnaha musbihin." Ɓe fuu ɓe kuni, ɓe kawti. Ɓe kawti ra'ayuuji jemmaare woore, ɓe mbi, "Njahen fajiri cub, njahen coden ngesa men man ɗo, iga talaka en ngaray ɗo, ngartiren latti ɗum awdi man fuu, kuuje man fuu ngartiren ɗe haa saare, ɓendallooje man fuu ngartiren ɗe haa saare." Ɓaawo ɗum nde ɓe kuni ɗo, ɓe ittitinay, wala yastasnun, ɓe ittitinay geɗal latti ɗum talaka en go. Walla bo ɓe mbi'ay to Allah muuyi en ngaɗan kuugal men ɗo fajiri. Haa ɗo non mufassirin en mbi. Ɓaawo ɗon, avant ɓe njaha fajira go, ɓe ndawi, ɓe njehi haa ngesa go, ɓe njehi ɓe tawi albalawol jippake dow ngesa man iga ɓe jottaaki. "Fa tafa alayha ta'ifun min rabbika wa hum na'imun fa asbahat kassarim." Nde anniyaaji maɓɓe kalli banni, ɓe mbi ɓe njahan ɓe koocoya, ɓe ndokkata hakke talaka en. Ɓaawo ɗo Allah cenɗo waddi duluuru non her ngesa man, waddi hendu saatundu, faɗi yefti ngesa man, sankiti ka, warti walaa ko ɓe tawi ɓendallooje her maaka. Ka warti bana ngesa ngulaaka non, walaa ko woni her maaka. Ɓaawo ɗon, fajiri weeti, ɓe fuu ɓe ewnindiri jotta ka ɓe ndilla haa ngesa go, ɓe koo'a latti ɗum ɓendallooje je baaba maɓɓe accino ngesa go. Ɓaawo ɗon, fatanadaw musbihin. Ɓe ewnindiri, nde fajira weeti, o fiyana o pareewal, o fiyana o pare, yalla, ndillen haa ngesa meɗen, wo haa njehen ngartiren ka law iga talaka en jottaaki her maaka. Ɓaawo ɗon, nde ɓe ngari her maaka, fantalaqu, Allah cenɗo ɗo yewta en qissa man, ɓe ɗon ndilla, jotta ka haa laawol, ɓe ɗon ngewta, wa hum yatakhafatun, ɓe ɗon cirrotira, ɓe ɗon ngewta caka maɓɓe, ɓe ngaɗi dabareeji maɓɓe. Noy ɓe mbi? Ɓe mbi, "Allah yadkhulannaha al-yawma alaykum miskin." Hande walaa talakaajo nastata her ngesa men ɗo. To en njehi, iga ɓe ngaray, koocen ɗum pat, walla ko ɓe ngari, walaa ko ɓe tawata. Ɗo wiyete anniya maɓɓe be carwotiral maɓɓe, haa ɓe njottoyo haa ngesa man, ngam haa ɓe kaɗa latti ɗum hakke miskini en haa ngesa man. Nde ɓe njehi, wa gadaw ala hardin qadirin, Allah cenɗo wi ɓe ndawi, ɓe njehi, ɓe mbaawan bo haɗgo latti ɗum hakke talaka en her ngesa man. Ɓaawo ɗon nde ɓe njehi, ɓe kewti ngesa man ɗo, ɓe tawi ɓe ngiɗi nastugo ka, ɓe mbi, "Falamma ra'awha qalu inna ha'ula'i la dallun." Ɓe ngari ɓe tawi ngesa kam iga baaba ɗon no, ɓe ɗon no ɗofta ɗum ɓe njaha. Ɓe ngari ɓe tawi ngesa go pat wuli, bana hunde lattinde wulande, walaa ko woni her maaka. Wonɓe nder maɓɓe mbi, "Inna la dallun." Nden kam en majji ngesa meɗen. En majji, en keɓtay ka. Ɓaawo ɗon, gooto nder maɓɓe wiyata, "Kay, en keɓtuɓe ka, amma bal nahnu mahrumun." Allah cenɗo harmini en ka. Nde en numi enen bo haa anniya men, haa karminen jawmu en hakke ngesa man ɗo, enen bo Allah ceniiɗo wari harmini en hakke maaka. Ɓaawo ɗon, marɗo hakkilo nder maɓɓe, de'itiɗɗo nder maɓɓe, lattiiɗo adiliijo, noy wi Allah cenɗo wi, "Qala awsatuhum alam aqul lakum lawla tusabbihun." Wi onon ɗo on kulata Allah ceniiɗo na? On tammino onon mari ngesa man, sembe mon waddi kana, baabiraawo mon ma Allah ceniiɗo hokki ɗum kam. Yo noy warata ngaron mbi oɗon kaɗan hakkeeji latti ɗum talaka en ɗo, nde on kaɗan kam sey Allah ceniiɗo hiitoro on banni. Ɓaawo ɗon kamɓe man bo ɓe mbi, "Subhanallah, inna kunna zalimin." Jotta kam min toñorake hoore amin be sarwotirgo hanki, min mbi min dokkata latti ɗum talaka en hakke maɓɓe. Su jotta ka haala waɗi caka maɓɓe kadi, fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Ɓe ɗon pelpeltira, na an fuɗɗi haala man. Nane ma to haala wonnake yimɓe fuu pelpeltintira. Ko wiɓe to njehi haa ngujja, to hunde on wonnake, na wayni mi biɗo ta njahen. Mi biɗo ma ta njahen, non mbiya njahen. Na yo ɗo haala wonnake. Yo nde haala wonnake Allah cenɗo, fa aqbala ba'duhum ala ba'din yatalawamun. Ɓe pat ɓe kuucidiri caka maɓɓe, an fuɗɗi ka, hey hamma, miñiraawo wiya, kay, na an fuɗɗi ka, an wi njahen, an wi kaza, kaza. Ɓaawo ɗon, Allah cenɗo wi, qalu ya waylana inna kunna zalimin, asa rabbuna an yubdilana khayran minha, inna ila rabbina raghibun. Allah cenɗo wolwi haa ɗo ɓe tuubi kam, amma tuubu man nan nafay ɓaawo ngesa dilli kam. Haa ɗo Allah cenɗo ɓe mbi min toñorake hoore amin be haɗgo latti ɗum talaka en hakke maɓɓe ɗo. Ɓaawo ɗon ɓe lori ɓe mbi ɓe tuubi, ɓe ngartari Allah ceniiɗo. Yo qissa ka ɗo, ka Allah cenɗo jolnani en haa Qur'an. Jawmu en ngesa anniyaaji maɓɓe ɓe ngaɗi, be ko baabiraawo maɓɓe lattino ɗon no huwa ɗo moodi, ɓe ngurtinani en fa'idaaji ɗuɗɗi nder maaka haa Suratul Qalam, qissa man bo woni. Nder qissa, nder fa'idaaji man, ɓii Aadamaajo o yetta Allah ceniiɗo dow moƴƴe ɗe Allah ceniiɗo moƴƴi dow maako. Moƴƴe banguɗe, be moƴƴe cuuɗiiɗe fuu. Ngam Allah ceniiɗo ittugo moƴƴere maako haa ma ɗo saɗanay mo sam. Ndaa ɓee ɗo ɗum ngesa no ɓe mari maapindiha. Amma Allah ceniiɗo fajira non yerɓi henndu dow maaka ka fuu ka wini. Yo ngam maajum moƴƴere to woni haa ɓii Aadamaajo ɗo, tum o ɗuɗɗina yettugo Allah ceniiɗo dow moƴƴere. Taa to o wula nde. Ngam to ɗo wula nde sabab haa ittaago nde. Yo to o wulay nde sabab haa luttugo nde. Ngam ittugo nde iga Allah ceniiɗo ɗo, bana hokkiri mo o anndaano non Allah ceniiɗo ittirta lattiiɗum moƴƴere man. Kanjum kala lattiiɗum ɓii Aadamaajo juulɗo, mo Allah ceniiɗo moƴƴi dow muuɗum, ɗum moƴƴere jawdi, ɗum moƴƴere njamu, ɗum moƴƴere ɗume fuu, o yaawa o yetta Allah ceniiɗo dow moƴƴere man, taa to o wula nde. Ngam ɓee ɗo nde ngettay Allah ceniiɗo nde moƴƴere dow hokki dow maɓɓe, ɓe ɗon no ndokka talaka en, Allah ceniiɗo wari itti lattiiɗum moƴƴere man. Ɗiɗaɓol man, nder ko qissa man faydata en, yaake feere lattoto nufaago geddal accan lattiiɗum batte kalluɗo waɗan masiibo dow ɓii Aadamaajo. A nufoto geddal non yaake feere Allah ceniiɗo jippina masiibo dow ma. Ndaa ɓee ɗo ɓe nufi haa ɓe kaɗa talaka en non. Ɓe fuu ɓe njaayi ɓe coppi ka fajira man kam, ɓe njottaaki ton. Amma nde ɓe mbaaldi be anniya man, Allah ceniiɗo bo aqabahum bi naqidi qasdihim. Allah ceniiɗo yangitiri ɓe be ko fistata nufaye maɓɓe. Kamɓe kay njiɗo ɓe njaha ɓe kooca ɓe karmina ɓe, o si warti ɓe fuu, ɓe keɓay. Ɓe keɓay, ɓe bo keɓay. Yo kanjum moodiɓɓe mbi yaake feere a anninto huunde lattiinde hallunde haa ngaɗa nde, Allah ceniiɗo yangitire be maare iga a waɗay nde. Imma harmine huunde ma. Masalan, mbiyata, "Heɓi huunde wayne ɗo, mi hokkata wayne kam." Suyan bo Allah ceniiɗo wara haɗe hokkata ma, ngam ko waɗi? Ngam a waɗi a hokkata wayneejo man. Yaake feere ɗum ɗo waɗa banni. Ngam maajum moodiɓɓe mbi taa ɓii Aadamaajo famɗitina geddal. Yaake feere no ngal famɗiri fuu, ngam geddal no ngal famɗiri fuu, yaake feere ngal haɗete huunde lattiinde nde ngiɗɗa, ngam geddal kanjum wurtini Annabi Adam be Hawwa haa nder aljanna. E ɗon kadi bo nder ko qissa man faydata en, ɓii Aadamaajo yaawa tuuba, maɓɓitirgo dammugal tuubu ɗon maɓɓiti. Ko ngaɗɗa fuu, to a tuubi a wartani Allah ceniiɗo, Allah ceniiɗo jaɓante. Ndaa ɓee ɗo ko ɓe ngaɗi man, anniyaaji ka ɓe mbaaldi, ko Allah ceniiɗo jarribi ɓe sottini huunde lattiiɗum moƴƴere man ɗo, ɓaawo ɗon ɓe tuubi ɓe mbi, "Inna ila rabbina raghibun." Minin ɓe min ngartani Allah ceniiɗo, min colani ko woni her Allah ceniiɗo. Yo wartango ɓe Allah ceniiɗo foti Allah ceniiɗo wattitana ɓe ɓe huunde wonde feere. E non kadi bo nder ko qissa man faydata en, ɓii Aadamaajo latto enɗuɗo. O dokkowo lattiiɗum talaka en, ngam hokkugo talaka en be enɗugo ɓe, ɗum lattoto sababu haa ittugo ɓillaaji ɗi ɓii Aadamaajo wontiniri. E non ɓillugo talaka en bo lattoto sababu ɓillaaji kala marɗo man fuu ɓilloto. Ɓii Aadamaajo to ɗon mari, to ɗon hokka talaka en, Allah ceniiɗo ɓesdanan mo lattiiɗum feetaare ma. E to ɗon mari o hokkata bo, Allah ceniiɗo ɓesda ɓilla dow deydey ko o mari man. Yo sakko ma en ɗon hannde haa zamanuuru lattiindu saddu, zamanuuru saatundu, sey yimɓe enɗindira caka muuɗum. Kuuje fuu caɗi, hatta nyaamduuji ko yimɓe nyaamata. Noone man pat ɗum saɗi, ko etete, ko ta'ete, kala kuuje man fuu ɗe caɗi. Yo ɗo ɗum wakkati en lattingel e ɓiɓɓe Aadama en enɗindirta her muuɗum. Kala moy fuu enɗa talakaajo man deydey ko mari, ngam to a enɗi mo ɗo, taa mbi'a huunde ma man halki. Allah ceniiɗo wattitante be maajum. To a anninake enɗugo mo ko a heɓay bo, Allah ceniiɗo hokkete. Yo ngam maajum haa qissa man ɗo en ɗon paydo hokkugo talaka en, enɗugo ɓe, maatugo ɓe ɗo, ɗum sababu haa ɓesdaago jawdi. E soynde ɓiɗɗugo, soynde hokkugo ɓe, ɗo bo sababu haa tilfugo jawdi man. Ndo en ɗon mbi'a, en ɗon ngi'a ɓee ɗo, nde ɓe ngaɗi anniya, ɓe ndokkataa ɓe, Allah ceniiɗo wari wili lattiiɗum ko ɓe njogi man. Ngam maajum Annabiijo sallallahu alaihi wasallam wi, "Onon ɓe, onon juulɓe, on ɗon enɗire be tampuɓe mooɗon. Fanna on ɗon enɗa tampuɓe mooɗon, onon bo Allah ceniiɗo enɗan on, fistanan on lattiiɗum ɓillaaji ɗi ngontinirɗon her." A ɗon mari ɓilla, hokku sadaka, hokku talakaajo, Allah ceniiɗo ɓillititte. Kanjum Annabiijo, "Man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyama." Sakko ma ba mbiɗen haa zamanu ndu ngonɗen, kuuje fuu caɗi, talaka en men en ɗon ngi'a ɗum ɗon, kuuje man ɗo calora ɓe. To a waawi a hokki ɓe, ɓe njehi, ɓe nyaamoyi, ɓe njari, Allah ceniiɗo ɓillititte her ɓilla ka ngonɗa her muuɗum man. E non kadi bo, e nder ko qissa man faydata en, to a lattake a ndiŋake jawdi ma, yaake feere, Allah ceniiɗo jarribete bana jarribi ɓe ngalaa man. A woodi jawdi, amma a ɗon ndiŋi ndi, a hokkata hakke maari, a hokkata ndi. Yaake feere an Allah ceniiɗo, a hokkata zakka, a hokkata sadaka. En ɗon paydo haa qissa man ɗo. Yaake feere Allah ceniiɗo waran ɓille an bo bana ɓilli ɓeya man. Yaake feere nder ɓeya man Allah ceniiɗo feecinana ɓe, an bo Allah ceniiɗo ɓillire bana ɓeya man. Ko waɗi bo nga a yettiray Allah ceniiɗo haa jawdi ndi marɗa man. Ngam maajum ɗuɗɗum yaake feere a tawan goɗɗo ɗon jogi huunde, o jaynitiiɗo, amma bojji maako ɓuran an lattiiɗo on talakaajo ɗuɗɗo. Ko waɗi? Ngam fuu ɗum soynde lattiiɗum hokkugo gal jiha ko nafata talaka en man be miskini en man. Kanjum waɗi Allah ceniiɗo wari ɓilli Ɓernde maako, nda jawdi kam waagi, amma ɓernde ɗon ɓilli. To ngam majum, derɗiraaɓe, sey yimɓe enɗindira, dokka latti ɗum talaka en be miskini en hakkeji maɓɓe. Hakkewa hoorewa ka kanjum wiyete zakka. Hakkewa ɗiɗaɓa kanjum wiyete sadakaji. Ɗuɗɗina ɗum, ngam Allah ceniɗo ittana en ɓillaji ɗi gonduɗen ɗo. Allah ceniɗo fondu en nder majum. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم.